Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayawa Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde sengoji ɗi foof on calminama on juurama on bismama e Robindo Diandeje subaka men hande o aljuma sappo e jeenayi lewru juillet 2024 puɗɗortoɗen Robindo Diandeje koye Diande le Soleil ɓe garti e hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Faye ne wayno noon o arti beele ɓesguji leydi Sénégal mbawa tigui dañde koɓe mbiyata ko accès au logement kanko hoorejo leydi ndi ne wayno noon o namdima ko yiyete ko bilan exhaustif ɗerewol ngol ganduɗa ko ɓeeto ko fatuno noon e ɗeɗo golle ko ganduɗa ko gestion des pôles urbains ko e ko ganduɗa que projet ji to banggue construction walla mbiyen mangoji kanko hoorejo leydi ndi ha joni ne wayno noon holliti kadi nde ɓe daroto beele tigui ɓe mbawa kadi sembinde ko fatuno e SICAP wondude e SNHLM Bassirou Diomaye Faye e Diande le Soleil ha joni o erima Ousmane Sonko nde wawata tigui heɓade beele yaaha toon to Assemblée nationale waɗa ko yiyete ko déclaration de politique générale Diande le quotidien ɓe garti e ko fatuno e ndungu hikka guila wadere memi leydi ɓe kolliti noon yoga e won nokkuji ɗi ganduɗa ɗin toɓoji woodi ko ɗum batini toon no fewi ko wayno Touba Kame Kafrine kewɗi e ganduɗa ko to banggue leɗɗe teskama toon bonandeji kewɗi kono noon ɗiɗo sukaɓe hawruɓe ladial toon to Kolda ɗo e Dakar teskama noon diƴƴe tuɗoje kono kadi e ya garta o kadi waɗi caɗele to banggue ɗe diƴƴe ɗe ganduɗa waɗi caɗele no fewi Diande le quotidien ɓe garti e hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Faye himmiri golle tigui kono kadi o yamiri gouvernement makko kamɓe kala nde ɓe mbawata dusdodirde ɓe mbaɗa junggo e fandu beele tigui ɓe mbawa wadde golle ko ɗum tigui woni ko fada e mabɓe kono noon o yamiri mawɗo jagorɗo o Ousmane Sonko le premier ministre nde wawata tigui heblanade wadde ko yiyete ko déclaration de politique générale toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal Assemblée nationale Besbi le jour omo ganduɗa ko professeur Babacar Gueye o holliti to banggue référendum omo yaadi kay e yiide wi mbiyen eyi ɗum noon ko so tawi on référendum ko fatuno noon e cour constitutionnel beele wawa kadi ustude ha joni sembe hoorejo leydi ndi to banggue wone pellitte ɗe ƴettete toon to cour constitutionnel ƴeewoyten ko Diande Source A finiri koye ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa teskama toon to aéroport Léopold Sédar Senghor ɗum noon ko abbi temedde 8 hectares to banggue leydi caɗele foncier ko ɗum tigui woni de kadi ko roti Diande Source A holliti ko abbi temedde 8 hectares ko ɗum tigui woni ko fecca ko heddi hen ko oɗo saaha ko hedde temedde 4 hectares ɗum noon jibini caɗele mawɗe toon to aéroport Léopold Sédar Senghor en ƴeewoytu Diande Sud Quotidien ne wayno tigui yañima hande to banggue tarih ɓen ɓe ganduɗa ko toɗɗereɓe mawɓe jagorɗe leydi Sénégal ɓe kolliti noon ɓen ɓe ganduɗa ko premier ministre en so tawi toɗɗama lebbi tati ko kuccanto toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗum koɓe mbiyata déclaration de politique générale ɓe kolliti noon ko teska yoga e mabɓe ene jattino tigui haɗum ɓurta ɗen lebbi tati tawi jahan toon to suudu sarɗeji to kono noon kadi ɓe garti e yiide tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi 2002 ha totte o subaka ko yoga e mabɓe tan mbiyen jeegom ko kañumen tigui jeeyi toon to suudu sarɗeji kono kadi kormi ngal ɗon dawal ne wayno noon tawi ɗum ɗon kadi ko huccidde koɓe mbiyata ko grand oral e on article 55 mo constitution mo ganduɗa ne waɗi ɗum encadré tawi ko règlement intérieur mo assemblée nationale ɓe kolliti e ɓangguine ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe jagorɓe ɓe ganduɗa jeegomo kormima tigui ngal ɗon dawal ɓe kolliti omo ganduɗa ko Aminata Touré Amadou Ba e omo ganduɗa ko Moustapha Niass Idrissa Seck Hadjibou Soumaré wondude e Souleymane Ndéndé Ndiaye kono kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko heddiɓe waɗanoɓe mawɓe jagorɗe ɓe ganduɗa korma hingal ɗon dawal nana e hello Sud Quotidien en ƴeewoytu ko Diande Le Témoin finiri Le Témoin waɗi cimtol mum koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e yiide kay o weltini tigui ɓen ɓe o yaduno nangurannoɓe mo e tuma nde o ƴamatal jappere leydi Sénégal kanko Bassirou Diomaye Faye ɓe mbimo le président Diomaye case ses hommes
o weltini ɓen ɗum noon koye sanga tigui batu jagorde nde o toɗɗi ɓen ɓe ganduɗa ko directeur généraux en e président conseil d'administration yoga e dage uji e ministére uji ɗi ɗum noon ko yimɓe makko tigui woni ko toɗɗa. Diaynde-Las arti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye tuma tigui nde o waɗatno bilan balɗe temedere nde o jooɗi e jappere leydi ndi o arti noon e haalullaji beele yidemo noon mo wat tigui renégocier les contrats pétroliers ƴewtade ɗiɗon cifande ɗe ganduɗa laamu ɓendugu ngu waɗino ɗum e yiide men noon ɗiɗo contrat ji ɗi ganduɗa ko pétrolier so tawi tigui kanko hoorejo leydi ndi o anda ɗo fawi koyngal makko ɗum ɗon noon ne wawi addude caɗele ko fatuno e ɗiɗon contrat ji pétrolier ɗi ganduɗa cifono ko e laamu Macky Sall. Diaynde Walf Quotidien kamɓene ɓe garti e ko fatuno noon e exploitation du pétrole wonande oɗo société africaine de raffinage SAR ɓe kolliti noon ana tigui teska e mum teppol ko ɗum ni saabi e golle lelde kono noon kadi ɓe garti e oɗo syndrome mo Nigéria mo ganduɗa en hutore to banggue pétrole ga e leydi Sénégal tawi ne jiggo ɗum société africaine de raffinage kono kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe e maaje kadde toon to Saint-Louis ɓe kolliti noon caɗele mabɓe e ɗiɗo cuuɗi gollorɗi to banggue pétrole wonande BP kam e Cosmos ne wayno tigui de ene gaddaniɓe caɗele ɗon ɗo ɓe mbawata dañde ɗin liɗɗi ne wayno ko ɗin société ji ko ɗon tigui mbaɗi installé. Uddirten koye Diaynde L'Observateur omo ganduɗa ko Serigne Mboup président de la coalition And Nawlé kanko Serigne Mboup o holliti noon ɗum ko yete les redressements fiscaux laamu ngu ana foti ƴewtade ɗum no fewi sibu so tawi ɓe ndenaki tan aɗum wawi wadde teppol tawi kadi ene wawa tardinde faggudu leydi Sénégal. L'Observateur arti ha joni e omo ganduɗa ko Abdoulaye Bathily mo kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye toɗɗi wonde ɗum envoyé spécial kono kadi médiation to CEDEAO ɓe garti noon beele darde nde o foti darade ko fatuno noon e leydi Sénégal e ko fati e caggal leyɗele Sénégal. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum tigui min doɓinno mon e roɓino Diayndeji e oɗo aljuma sappo e jeenayyi lewru juillet 2024 Allah jarama on jarama e kettugol dokkodiren aadi altine so hawre welede Allah.